umul am tokse ngandimo sabu de fitanu joka nyam de ngasin holdo jonyete de fitanu joka nyam de ngasin holdo jonyete tawdo na babari warama aide saka yumma yecite wana biben dandamu jawdi hala kan yijite riya sari ukfaabu kodo baru molete baden jikke meden e annabi jo muhammad sallallahu alaihi wasallam yidi wajaden soko juldo maayi tawdala budalote Allah walli mo kam odani jogori lotete o non nyaaka o niki nyaaka o yolaki o runki yitede o sumani o runki dañede makko ko juldo mo lore wadde yo loto fardu e sunna nyani maayi lote ani kado hala soko juldo maayi tawdala budalote yo loto fardu e sunna nyanda maayi loto ye yo andu holko woni farilla lotgal wa anda holko woni sunna lotgal yo loto fardu e sunna nyande maayi loto ye so maayi o lorama nafamu nyanda maayi loto ye o hasne o juule e julbe nyaago o tafano ye yo juul ko adire juulo yede o tafano ye mo wuli fo na tawton molete muhammada sallallahu alaihi wasallam ma en natungon tentindi haydum gonan be en ma en laaro diguni leydi fuddore lasri men gonen yejita be be wattanna nani en yurminaki hada rasul umar yontino to rabbi amada an lara allah sallallahu alaihi wasallam dum non woto kimdoden aduna aru hodo to ndumi joden so ari ma ayde yidarago naude nawerebe mbaacoden ne dawa nyawne hirndori waccellal ko jertoden so basal ne bari kala daño ma gaynu cakkoden foti yonde waaji wuurbe ndewa rabbi ahmadan ala sallallahu alaihi wasallam